Hannde ko welo welo wonani lan ko tawata en fof hiɗen mottondiri ɗo e innde ngal musidal. Donc haray mi torike on heɗitagol ngal ɗenngal men fotungal, welungal, lewƴungal, wondungal e nafa. Gimɗi Pulaar ka men Fuuta. Jam e kisiyee wonii e mon, mokobaaɓe Fuuta dartiiɓe fii ɓantal ngal musidal. Jam e kisiyee wonii e mon, neeniraaɓe e jaajiraaɓe, tooliiɓe e habbiiɓe ngal dewgal. Mi yeggitaali men ɓee kotiraaɓe haa hewti fewrooɓe an e senngo miññiraaɓe an, ne'iraaɓe nunɗal e peewal, etotooɓe fii ɓantal. Hannde miɗo weltii ko tawata en fow hiɗen mottondiri e innde ngal musidal. Accane lan hakkee, sago an ko maa mi yewta fii ka men Fuuta. Fuuta ka hakkunde pelle, Fuuta ka sera caangol, Fuuta ka daande caangol, Fuuta ka takko boowal, Fuuta ka hakkunde pelle. Enee koto, a annditii ka ɓaawo hoggo, miijitii fii koy cuuroy men huɗo. Saanga tettugol mawngo fewndii. Miɗo anndita fii haajuuji jokkere enɗan. Leɗɗe no teenee, ndiyan no ƴoogee, cuuɗi no woncitee. Lacciri e ndappa no surtinee, ñiiri e maafe no defee, toori no turbee, kettun no defee. Hoɓɓe hino jarnee, hino tolnee, hino wernee. Paykoy no weltii, hino tappindira, no doga, no suuɗondira. Neeniraaɓe e jaajiraaɓe no kella, no ama, no sonka, no jala, no wulla. Baabiraaɓe no ayna, no fewja, no gunndoo, no waajoo. Njaatigi, mo lanndike ma ko firi Fuuta, yeeto mo. Fuuta ko teddungal, laaɓal, ganndal, nunɗal, peewal, pottal, yurmondiral, diina, wakkilaare e cuucal. Assalamu aleykum wa rahmatullah.